السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. مسبب جل بهريكو أندينغول وبيغو يمبيغو إتاوا تهاري كم بسيقوت نوات إيهو تري كم بندارو سيبي يهتون فالجي ببوي كوتا بسابوتا مين كومي موكوبا إندو فوكو موكوبا mi fetali taho ha mi yarira nano ma mi nyamira nano kono wobbe go kambe wona hakkille den be woni hekkinde yeso ko bernde den wona kadi koyde den be woni e yarude ko hore den kono wadi simini ko hore den paske be miijito taako ta yi umoko bano jodi no nyama jodda wadugo commentaire on mange pas sur la main gauche. Subhanallah. Imbe beno doa famude. Doyo a wawlu de ma wat a commentaire. La foti mijitade ene kohon nou woni dundo. Parce que tagad o fo tagad o. Kono si gotlo woni rondi don ganyanendi. Ganyanendi njapata mijito da. Anko cheku gol no on tegi komportori non. No bornori non. Eno woni watilde non. Dara ene miyedo ellahun kumi jodo. Mi komanta. Mi holla yimbe ben awa odo no gasa ko nyamirowo nano de ngande hay fetudo enen julbe ben nyamirta nano ko nyamo ngon nyamirte kono joni mi silan grave de video mi ngo nyamo an do ono wombe lan en darde sim geyne video ben ono nyamo an ngon ko nano wontirantaw min ko godo woni nano an ngon simi yariri ni hayno boylanila kono yimbe go ko wallahi ko pijidi de suwa harako nyofobe ma suwa harako yimbe sikkobe no fini tawa fina ma suwa harako yimbe be miji to tawa tawa kambe ko berne dem be hekkini yeso na hakkil ko dum wadi si be wi'i toujours si goddo no gollude yo gollir hakkil kala ko gollirda dole hawjuda falje wadi si be enne porto jon kanyun ko hakkil woni e gollirde balebe goko dole la benne to do aya do won par exemple alebe gosi be noddama golle be hewti patron on testaybe dara eske onu mari hakkil ka ko dole woni gollirde patron on ngarei innama he try mi esto addanin dun do tun doga wandi odo ala hakkil odo ko nagge o jetti golle ma haysu ko mbadi kono ko hakkil nagge o jogi cino mino hakke parce que ka golle si patron ma innima addanin dun do piji buino do milando to hondum dun do ka dun do ka dun do ka dun to wala in fa lande ko ina no odo mari hakkil parce que piji buino do se minni mono try me todos addanan dun do fo hande kan lande ko wondo ko fop mi addata kono addanan dun do tum be testete be ndara be walline piji bu yesto mara piji bu yesto enna oye try me yesto doga ya no haton inna ke hondum no be andi do marsal awa ene no wodi yimbe go sibe yi da wada yewtere ko yobe ndaro ko honto be banay ma ella hu yewtere mande min ko mi neddo simple ngurnda ngandan wona ono mi landoto ko mi wadata ngurnda ngandan ono ndaro be lambe kadi pas on ko mi santiri woko dum mi wadata ko mi santiri ko mi wadata ko boni kono ko mi santire life an on kaka paz mi woni wadde wona paz goto e mon wona prive goto e mon ko da fala nata ndara si mettima da wadde zabonate ti lip ayo bata ko ndarata don fus goddo kadi yo batama sa ndara li kadi goto yahata ka suduma inna forsa ndara la jama on hebu hakkil mi nyamirta nano mami yerrana kono yimbe go wallahi si be yi ima e video be calculta no ko camera on no telephone on si tawi a alimo hande kadi sa wadi video ma on sa gayno yi jungo ma nyamo ngondaro ben ko nano wontiranta be nano ma ngon ko nyamo mi hande sim nyamiri ngodo ono ndaro ben haray dun do ko nyamo wontene kono mi haray mi landi ko nano me min nafi be yimbe do mi woni wolde parce que yimbe go wala hakkil ko fitun wota be hebu bakkatu wadi silan wolde temin lan simplisi pijandi min
aya yimbe go bay haray be jogi complex wadugol hunde sibi goddo no wada ko yobe hibbu bote e mu mais c'est normal nelaado hibbama bote e kongudi mu wana muhammed bare ronkete hibbede kongudi mu bote kono kambe hore mabbe andino dum do c'est normal ko parce que be wona capable parce que be jogi ngagnenindi c'est très simple na dum min na mi payko ha mi nyamira na nan ma mi yerira nan kono yimbe go wallahi ikhwani lenyol mengol lenyol mengol e mari yimbe go be heewi ngagnenindi ndare tun hande hayka ka commentaire ji e yedo arab be ben so be wadi do video wallahi e yedo wono 100 et quelques mille commentaires ara ko yeto be kadi masha Allah cheikh na masha Allah yi a partage be wono 30 000 partages enen ko honto hebeten dimpiji ko si goddo wirtama goddo wirtama do ngandata fulbe gono wawi partage de video mabbe wawi wadde commentaire mabbe wawi wadde m j'aime be wawi si goddo wirtama maka yennindirte nene e baba kono ka wolata fi dina ka wolta fi nafore ayye ko 30 partage 30 commentaire mais nous on s'en fout de commentaire o partage important ko message on yeho yimbe membe wallahi ko ngagnenindi sonji a waday do hande yewtere YouTube direct harada mari wono 5000 abonnés be capage kono ay wata ay 10 personnes parce que be inna hi simdari wono gasa YouTube yo bay mabbe anyana ma dum do arabu be ndare video ji mabbe din ka TikTok ma ndaron di ka YouTube ma ndaron di ka WhatsApp ma ndaron di ka Facebook ay ay be commentay be winda yewtere labari enen non plus par ko yo be yenne mabbe sabote mabbe accha don harabe commentare bo alefus hay zembe wadata hay wadugol tun zem wadugo mi do yidi fi tun hollugol yimbe benno interest e yewtere man be wadata dum foko ngagnene de xwan awa ko dum do tampini na fus okay joni mi mi wadini don ko jama on andu min na ono mi landoto si mi nyamir nano e si mi nyamir nyamu na mi bobo don ko go deuxième on min ko mi responsable acte ji andi ko mi sentir kon ko mi miji kon wadde mi wadai mi hore an wonami jinna wonami malaika wonami annabi wonami sahaba wonami karamo kojo kummalo ko mi neddo simple comme tout le monde fami an on kadi c'est ma famille bibbe am ben c'est mes enfants wona biddo goto e mon ko biddo am mi e fami an on ko fami ko mi sentir kon ko dum mi wadata e fami an ande ndare do wono yimbe go no wodi do tawa be holle be hay ko bobo mabbe woni bobo ko bi yaltitata mabbe ko fijjita mabbe kono bay enen fulbe go babiraabe go no wadi kanyum ko wadugol hore mum piyowil kasudu wona janti kayasi bibbe ma susata ma battade biddo ma susata ma yewtude biddo ma susata ma jogitaade jungo yaltita e makko c'est pas ça un bon exemple neddo sa woni yewto public fo yidata ma fo anyata ma on andino min ko ko mi wolanta on do ko nyande mi mayi i oton nafamu na fendo do ko nyande mi mayi sabuna enen enen fulbe ben prepare en andi importance goddo o nyande o mayi nyande o mayi wonne e dara muhammed bar no sonjino yimbe ka facebook do kono wallahi ko wonno e wolde kon ko gonga haranon o mayi handa kadon nantata kesunge makko se fini honto ustaz serif ordegam yalla yurmo be yafo takadi min ko muri wadde kon ko fi Allah en fop ko fi Allah no gasa hande hande simi mayi boy ndara e video wangina e ustaz bari no be jammiri on tigi no fi kala min nami ustaz ben e ustaz bari yalla hinno mo yafo mo dum do ko nafa joma gandal hino maya kono jantore makonde mayata e kongudi julbe ben imbe jugibe hakkille famu be hande den wola do milliardaire be ron kay indi do yalla hinno be yafobe kono karamo ko be maydo o windudo defte ma wadi yewtiri ya cena en dari kar ma yino yalla hinno mo yafomo hay atawa tako ko automatic kono wola do fil fi jogi be million ji ma be fayde ko enta e on wadi bng e on darni do e on walli yimbe e on wadi ni kono no fandi andito be indugol yalla yurmo be yafobe dum wadi si be wi'i jomirabe gande ben ko mayube wonkilji mabbe din kono ko wurube e kondule julbe ben hare enen kadi essayen musiddo men se yi'i mo yewtude ko nafata en encouragement mo soutenem mo wallito dem mo
kono harana joɗagol holla yimɓe ɓen miɗa wawi yennude yenna ɗum nafata hay fof kone to yiyata no waɗa ɗo daara ɗi commentaire ji arab ayiya goɗɗo no windi ɗo test hara mo encourage mo lando solution lando feere kono enen saabu gañanendi ko yimɓe ɓe yiyamaɗa waɗa piijigo tawa kamɓe ɓe wona capable waɗidigol ɗi e famille maɓɓe ɗo yo ɓe jooɗo ɓe inna kamɓe kadi min kadi mi essayay sala jaɓi mi ƴetta ɓe ngurande min yalta ma ɓikkoyanko min fija koɓe jooɗo il parle n'importe quoi il envoie ici n'importe quoi si ils envoient quelque chose au main ka guesa c'est moi qui envoie c'est pas vous et c'est pas et j'ai pas envoyé sur ton compte j'ai pas envoyé sur ta page ni ta compte si j'envoie j'envoie c'est moi ka suudu an ɗo koko mi faalaw mi watta ɗo na goɗɗo wonɗo ko yasina tan miyomi jooɗoɗa emi waɗɗo ici c'est moi ka page ɗon kadi koko mi sentiri ko moƴƴi o mi waɗata ɗum si mi addi toon ko welatama tina pas obligé mon frère sa fala ndaara sa fala acca ɗon fami kono ko ñande mi waali mi maayi mi woni fure consumar ɗum partage to vidéo ji an ɗi ndaaro no mouhammad barinomo ɗo o soñjeno men ɗo hande nomo maayi allah hinnumo yaafomo woɓɓe inna allah hinnumo yaafomo woɓɓe kadi fanka kono toutes les façon miɗo andi simi maayi hande wallahi e nder wulwuroɓe e nder wulwuro ndaaroɓe vidéo ji feƴƴuɗi an ɗi wallahi mi heɓay ko fanɗi fanɗi o hay nogay haysoko nogay innuɓe allah yaafola hara nun kadi lan wawno waɗde ɓay tun mi wawata ɗum ɗo mi waɗayno vidéo ji mi mara ɗi hara zeruɓe page on wano mayen ka guesa pullo wuro hara ko tuma mi maayi ɗin pa ɗin vidéo ji kese yaltinte ko ɓay tun mi wawata ɗum ɗo min heɓaɗo taw ɗin masinji sina ɗum mi waɗa en ɗo haysoko 40 vidéo ma 100 vidéo hara ɗin ɗi yaltinaka taw ɗi mare ha tuma mi maayi ɓe yaltinoya ɗi no ɓay maaye ko allah dali kon kullu nafsin dha'iqatul maut kullu man alayha fan en fo en maaye ya personne qui va rester éternel hara ko ɗum mi faala findingol jama on yiɗidiren wallidiren supportidiriren e hoore ko moƴƴi haɗana yen jooɗo yennidirgol jooɗo e boykotugol haala goɗɗo wono o neɗɗo komojo innunoɗo ƴettuɗo lekki wuro o heɓata ɓiɓɓe ndaare komo yagal ɗum fof na gañanendi mawɓe men na lekki traditionnel ñawdo rayno ko ɗum waɗiɓe selli ɓe jogui doole kono goɗɗo jooɗo faranci ɗo fino ƴettude parastamol ibuprofeno no ñaami comprimé haydaragol wawata ima hara accino e fonction de jooɗo public acci ƴettugol lekki ɓuuri ƴettuɗo ɗum o heɓata ɓiɗɗo awa ɗum ko fenande woɓɓe no marɗo ɓiɓɓe buyi alhamdulillah no ɓeydade kadi hara le ɓe ñamude lekki ɓuuri ɗum ko lekki traditionnel ko ceeɓe haakoni ɗum chimique ala e mum effet secondaire ala e mum kono ɓay haray ko yimɓe heewiɓe gañanendiji ko matum ɓe ɗaɓɓa ɗo ɓe hebbira bote onon musidɓe julɓe mawɓe men ɓawɗo ko honɗum ɓe ñawdorayno ayiyeno mawɗo mo duuɓi capanɗe je hara o ƴakkay tunkori tunkori o ƴakkay tunkori ɗen andi tunkori ko o hoore tugi si ɓe itti ɗuma on tunkori ko woni ko nder no metti ƴakkude kono mawɓe men ɓen ɓe selluno par ce que kamɓe ko ceeɓe e haako ɓe ñawdorayno hande yeeɗo paykon kon duuɓi capantati ñaamino comprimé hara hay hunde wawata si heeɓi une fois wawata yaade deuxiéme fois pus yiyaɗo woɓɓe hara no waɗi kepiji mum no comporti hara ko fus no waɗi sendi no jooɗi no rawni e téléphone hoy tawa wallahi condi pus ala fonctionde zéro si tawino ɓey goɗɗo no wowla no yewta yimɓe ɓen artira hakkille yimɓe ɗen ɓeydita yimɓe ɓen ƴettugol lekki traditionnel ko tawata ko ceeɓe haako ko ɗum moƴƴina una waɗa condi warba yara e jooɗoɓe hibba boto e mum sabota acci ƴettugol lekki ɓuuri a ƴetti ɗum heɓata ɓiɗɗo e fenande ha yimɓe ɓen nani ɗum no ɓe hanndi o neɗɗo ɗo ko neɗɗo fenowo il vaut rien ko neɗɗo mo tawata o anda ko woni wolde ara jama on ɗum fof ko gañanendi pusta ɗum yo jama on artir hakkille mum ɗo min noon ko nasiha mi woni on yewtude so on yiɗi nano jaɓo so on yiɗi faalo par ce que min goonga on somi yiimo manni ko goonga mi wowlay so on faala welta ɗon so on faala se mi wolirta kadi fi satisfaisugol gooto min yo allah weltano lan sefin hay so on fof monani kela ɓuytatalan fus waɗatalan kadi fus ittatalan e nange naɓanmi e ɗoori ittatami e ɗoori naɓanmi e nange min yo allah weltano lan lanni min ko ɗum woni ɗaɓɓude nelaɗo sallllahu alayhi wa alihi wa sallam allah daalaniɓe honɗum fala allaka baagiun nafsaka ala atharihim in lam yuminu bi hada alhadise asafa ene mouhammad si tawi a wolni yimɓe ɓen ɓe jaɓaali no wawi wasi ɗum suninte no wawi ɗum tappina e wonkil maki la innaka la tahdi man ahababta
ولكن الله يهدي من يشاء لك بوري أنه دو فعلا دو يسود مو فعلا كو يأتي دو يو يرى كو مبرمي تون بروبلم من فرق أريكم من تنفو يدين دين بارك الله فيكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.